bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowolsare jam hira moon hande ko ñalawma aset jeeɗi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom hawri kadi ko sappo e jeetati lewru korka ɗum noon habaruji moon ɗemgal Pulaar guiɗaɗen ko toon to Washington oɗo saha joni kamɓe démocrate ne ɓe jogui fayre mawde surtout en kadi ndeɗon fayre kadi hono kanko Donald Trump ene wayno jaɓani ɗum mon yeddu ɗum yiɗi ɗum noon ko wiide wonde ko oɗo saha joni kamɓe États-Unis won kaɓirɗe noon ko kuure ɗe ɓe mbaɗata e ɗiɗo anti missile aji ɗe ɓe mberoto en pour jaɓɓade kala ko fati missile aji garoji mabɓe tungnade hande habaruji gumiri to journal biyeteɗo Seattle Times ɓe mbi wonde ko sibabude haareji gonɗi toon to Iran haareji gonnoɗi toon to Ukraine e kadi wonde ko kamɓe Israël haare mabɓe Gaza ɓennude ni kala koɓe jogino ko fate kaɓirɗe oɗo saha joni koko ussi ko kanko ministre défense mo leydi ndi ali o won ɗum no wona gonga kono noon hollama mo yeehi ɗeɗo balɗe toon to guure ɗe ganduɗa en taw ko won kaɓirɗe ko ɗon pewnte min woyi wonde ko kala mo ganduɗa compagnie pewnoɗe ɗon kuure mo wawani ɓeydade doole ɗe ganduɗa ene wawi wallude kuure ɗe ne pewne ko yaaci ene wayno Donald Trump ko bonnata contrat muɗum ɗum noon firti wonde ko hande won caɗele gon toon ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe gouvernement o soit ɓe punti koye mabɓe fof soit ɓe punta ɓe mbawi hutorade kuure ɓurɗe tidde pour jaɓɓade missile aji taw ko missile aji berleteɗi mabɓe missile aji ɗi ganduɗa wona ɓurɗi hulede ɗi en haɗo jarten ɗo kamɓe États-Unis tungnade kadi haalalaɓe ko fate guerre ko kalata ɓe mbi Iran en wayno wawani sawo yerlade missile aji ɓurɗi wonde sophistiqué fade mabɓe kamɓe Israël walla fade mabɓe kamɓe États-Unis walla e jeeyi mabɓe kamɓe États-Unis toon to Moyen-Orient hande toon to Washington kamɓe démocrate ɗe kadi ɓene continue yettodirde e laamu Donald Trump ɗum noon ko kanko Nancy Pelosi e nder konnguli ɗe ƴefti yanki toon to congrès o wi wonde wayno ko yimɓe nana pela kanko ancien président Barack Obama ɗum kanko e otan de ɓe jani toon to Libye e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e goho e kanko Nancy Pelosi en gueɗe ɗe haali wi wonde ko Barack Obama oɗon saha yantude e kamɓe yimɓe otan wayi ɗum ɗon nawdetake e kanko Donald Trump guerre mo ƴefti taw o waynake ko congrès constitution ne yamiri wonde ko kanko président mo foti haalande congrès 48 heures ko adi nde waɗi naldata militaire uji faade toon to leydi mbawdi wonde foof e oɗon mission kadi mo waɗata ko fotani ɓurde balɗe 60 ha hande tungnade kadi e Fox News ko haali no wayno ko kamɓe galleji jandiyankoji o ɓe jiiɗi ko haalde e gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko ne bonna inde kanko Donald Trump liyede addude habaruji patuɗe e fate guerre tawɗo oɗo saha joni kamɓe États-Unis ɓe kaɓa Iran ɗum noon tungnade no koɓe kaali mbi wonde ko oɗo reportage mo ɗiɗo médiaji mbaɗata oɗo saha joni way ko no hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nde kanko Hunter Biden ɗum ɓi ancien président Joe Biden nde affaire laptop makko galleji jandiyankoji ne wayno ɓe jaɓani haalde ɗum no fewi mbi wonde ko nde ko kala ko haalte e Hunter Biden gueɗe ɗe godani galleji jandiyankoji ɗi hay sendo eɓe kala haalluji ɗi ganduɗa en toñje walla bonnude Donald Trump eɓe ndeni no fewi saabu ene ɓe jeejitan dumuno ɓennuɗo hono kanko Donald Trump plainte uji ɗi waɗi compte galleji jandiyankoji mawɗi ko wayno ABC e wayno CBS o heeɓi en million ngaji tungnade hande journal ko haali kamɓe médiaji ɓe calima oppude kala ko haalluji patuɗe ko Jeffrey Epstein tungnade hande on Fox News pour wiide wonde ko gouvernement makko kanko Donald Trump surtout e département justice eɓe konti ha hande salade ɗoftade congrès ko yamiri pour yoɓe goppu kala haalluji kalateɗe ko fati Jeffrey Epstein public andu ɗum noon ene wayno oɗo saha joni kamɓe département justice oɗo saha joni en wayno ɓe ɗaminakene maɓe garton to congrès Fox News tungnade hande ko haali wi wonde ko kamɓe galleji jandiyankoji ɗi ene wayno ɓe ɓuuri yiɗ haalde tan ko gueɗe ɗe ganduɗa en bonna inde Donald Trump kono noon wona gueɗe ko haari wonde toon to Iran ñawre ummide hande toon to cour d'appel goto ɓe mbawi wadde ñawre pour ɓe bloqué honno kanko Donald Trump yamirore nde wonno pour wiide haysinaɓe wonɓe ɗo kene won abboye 350 ujunere wurɓe ɗo e États-Unis ko ɓuuri hen hewde kadi tan guuri ko ɗo e Ohio e surtout toon to wiyete ko Springfield omo itti kanko hoore makko gueɗe ɗe ganduɗa ballunoɗe tourni ɗo e États-Unis ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe oɗo cour d'appel ene wayno koɓe yimɓe tati ko ɗiɗo mabɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump o ala droit wadde ɗum ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kamɓe haytinaɓe ene wayno ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ko nden ɓe keɓno en wonde ɓe mbawi arde ɓe corno ɗo e leydi États-Unis no oɗon saha en leydi ne yerɓuno toon to Haïti won nokkuji natti wawde hoɗade oɗon protection kadi mo kamɓe haytinaɓe keɓno eɓe continue hitande fof ɓeydude hisɗitinde ɗum sibabude haareji gonɗi toon to Haïti ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump haade makko fuɗɗade laamu ni ene wayno e nder campagne uji ɗi waɗatno ɗo e toñje haytinaɓe wiide wonde ko nanɗo ene ñaama ullude ene ñaama dawaɗi ɗi ko dawaɗi e ulluɗi e hoddi mumen laamu makko nde fuɗɗi nde o waɗi yamirore umminde toon to président ko kala ko haytinaɓe wonnoɓe ɗo sornoɓe hefti statut muɗum
kene ɓuura sappo e ɗiɗi leydi Donald Trump omo jofino e ɗeɗo jamiroje. Cakkitoɗen habaruji meɗen nder leydi États-Unis koko fati e oɗo sa joni gueɗe ɗe hutorto toon to Cour suprême. kanko Donald Trump laamu makko woni koye ƴewde hutorade Cour suprême mo États-Unis ustude tetta ko ñawoɓe fédéral kene won 34 lawol ko wulliti toon to Cour suprême ko fati ene juge uji gonɗi less ngala fof haqqe ƴewtade walla salade jamiroje ɗe waɗata ɗon laabi 34 kanko Donald Trump kanko laamu makko Donald Trump o wulliti o ene wayno ɓe mbi 97% e ɗiɗon gullitali ɓe mbi o wi wonde ko ñawoɓeɓe ene mbaɗa gueɗe ɗe ganduɗa en ala ngala droit nadde kala ko président yami kanko ancien président Joe Biden ko waɗanno taji mo wi wonde ko cuuɗi ñawoji gonɗi less ɗi ngala droit nadde gueɗe makko ko 26%. président Donald Trump ene wayno ko 97%. ko wawi wonde fof won wawɗo sa joni kamɓe Cour suprême e nder ko sécurité ko kadi won ñawoji kamɓe koye men ɓe mbaɗi ɗimo hulɓindemo kanko administration makko kanko Donald Trump surtout ñawoji parɗo e jamiroje makko ɗe wonno pour ɓeydude kala frais douane ɗi ganduɗa marchandise aji gummotoɗe caggal leydi. ɓuurji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal tungnade ko winda e toon to journal biyeteɗo Dakar Actualité hono kamɓe suudu ñaworu wiyetedu chambre d' accusation ñaworu mabɓe nde noon ko filtinde appel mo ganduɗa en kamɓe parquet général ɓe mbanno ɗum noon tagɗo wiide wonde kene sali kamɓe nduɗo suudu ñawore ɓe mba pour wiide kanko Farba Ngom omo jogui droit hebde liberté provisoire mabɓe donc wawi won fof no ɗamina oɗo sa joni hawnaki kamɓe parquet général est ce que ɓe jogori wadde kadi appel koɓe jogori kamɓe koye mabɓe jabde suudu ñawore wonde dow mabɓe ndu ko haali ko wayno ko parquet général jogui tan oɗo sa joni ko balɗe jeegom e nder ɗeɗon balɗe jeegom so tawi ɓe mbaɗani appel ko Farba Ngom opére o yahagal siftin ɗon tan Farba Ngom ene woni kaso oɗo joni kene ɓuuri hitande kaalisaji wiya wonde ko dirtini kono noon caggal nde ɗum yiita wonde woodani ene wayno ko oɗo sa joni o takka kadi ko fati téléphone aji ɗiɗi wiyama joguino toon to kaso to wonno so wawi wonde fof ene wayno en fada ɗo e balɗe jeegom ƴeewe so tawi kamɓe parquet général eɓe jogori wadde appel walla ɓe jogorani. habaruji men international hande hono kanko Donald Trump mono continue hande wiide wonde komo ɓeydo de mbaɗata toon to bombardude ɗum noon walla yande toon to Iran ɗum noon haysinde wonde Iran oɗo sa joni kañum hoore mum continue yafanade hoddiɓe muɗum sibabu no bomboji neldata toon ɗi haysinde Iran yafanima hande ene wayno ko hande kadi yiyama hono kamɓe Iran ɓe neldi kadi bomboji ko biyeteɗo Émirats arabes ɓe toɓɓata ko kamɓe ko gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko Amérique naɓe jeeyi ɗum siftinton ɗon ɗo oɗo sa joni noon kamɓe leyɗe larabeɓe ene wayno ko ala hen foof mo kamɓe Iran bomboji mabɓe jahani toon ɗum ɗo fof ko yobtade e gueɗe ɗe ɓe mbi wonde ko kala ko Iran kala ko États-Unis jeeyi e kala kadi ko Israël ko jokkodiri toon ene wayno ɓe jiiɗi ko bonno ɗum kono noon ɗum haɗani kadi hono kamɓe Iran kadi hanki ɓe berlima kene abboye temedere missilaji jeenayyi toon to Israël et surtout toon to wuuro Tel Aviv ɗum ɗo ko hunde hawde ɓe oɗo sa joni missilaji ɗe ɓe berloto ɗi fof hande ko ɗi kalis mum hewani donc anda ko kamɓe Iran holto ɓe goɗɗum kadi koɓe jogui tawde ne haala e oɗo sa joni ɓe jogui missilaji ɓurɗi wonde yawde e ɓurɗi kadi wawde wasde yiyede surtout eno ɗon ɗo États-Unis kañum hoore mum e Israël wiyete wonde ko natti jogade kala walla ko joguino kala kuuɗe ɗe joguino kene sammina missilaji garoji ɗum noon ko anti missile ene wayno ustima ko wawi wonde foof ene siftini ɗon tan ko oɗo subaka ene wayno ko toon to Bahrain toon to Qatar e toon to Émirats arabes missilaji mabɓe jettima toon kanko Donald Trump omo ɗaminama o yaha toon to Delaware pour wawde fottude yimɓe e militaire uji jeegom Amérique naɓe mayɓe to Kuwait artirteɓe hande samedi toon to États-Unis. hande habaruji men ko fati e guerre gonɗo toon to Iran hono kamɓe sarɗiyankoɓe wonno toon e surtout e konngol makko kanko Mohamed Baguer Galibar o wi wonde ene wayno ko leyɗele ɗe ganduɗa enne taw ko base uji américain ji ne goni hen ɗon ɓe saraji mabɓe ene wayno jogorani yiide jaam tant que nde ɗo haade ne continue ɗum ɗon koɗe e mbiide mabɓe wiyonde mabɓe continue hutorade kala doole ɗe ɓe jogui sunnade kadi e konngol makko kanko ko garduɗo leydi Iran jogorani tan joƴƴinde pétrolaji muɗum ara wiye wonde haɓama no Donald Trump sikkirtini o ɗum Donald Trump woni koye hoyɗude wawi wonde fof kanko ministre des affaires étrangères mo Pakistan e tolno makko mo Iran ɓe mbawi kadi kamɓe koye mabɓe haaldude hande ɗum noon haala mabɓe kadi koko fati en situation gonɗo e région oɗon saaha e États-Unis gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe en surtout en États-Unis wasa weltade e kamɓe e Pakistan ɗo ɓe goori ko wawi wonde fof anda ko so tawi kamɓe Pakistan eɓe jogori yantude e haare nde kono noon kam ko anda oɗo saaha joni ko leyɗele arabeɓe walla leyɗele mo gonɗo toon to Moyen-Orient takkiɓeɓe kamɓe Iran ɓe foof hay goto men ene wayno dillani ko fati walludeɓe kamɓe Iran walla koye noon oɗo saaha joni noon haqqillaji ne kucciti toon to Russie e tugnade kadi ko yalti hono kanko jeeyaɗo e service secret mo toon mo Iran wiyama kanko makko waɗi jillu keñoragu toon to Moscou ɗum noon ko wawde fottude kadi e Vladimir Putin pour wawde discuter kala
wawde haaldude kala haalduji ɗi ganduɗa oɗo saha joni ene paati e no oɗo guerre siftindon tan ko kanko Vladimir Putin e nder konguɗi ɗi jaltuɗi o haalino kanko hoore makko caggal nde Donald Trump waɗi commentaire wi wonde ko ala choix alay sago kañum hoore mum joƴƴin perlaji muɗum Allah yimɓe wonɓe toon ɓe jaɓa kamɓe koye ɓe piyama ɗum noon ko ɗum tan woni daññatare nde ɗum noon kadi ene wayno ko kanko Putin wi wonde ko États-Unis ko yiɗi ko ɗum ko hunde nde wawa wonde ala fof leydi jaɓodi tan en joƴƴin perlaji mum leydi mum hefte e ɗum noon kadi ene wiye kadi kañum hoore mum kala ko fati kaɓirɗe ɗi jogui walla kala militaire ɗi jogui alay saago usta ɗum walla wasa jogade ɗum awi ɗum ɗon ko hunde nde wawa wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Putin o compari États-Unis e Israël gueɗe ɗe mbaɗata toon d' abord o wi wonde ko Israël wona leydi gondi ko base militaire États-Unis tan woni toon kadi ɗum waɗi donc kala ko Israël wi ko ɗum waɗi kala ko Israël haali ko ɗum waɗi ko États-Unis waɗata caggal muɗum o wi kadi ene wayno yimɓe ɓe ƴeewi kala ko États-Unis waɗata oɗo saha joni ene wayno ko ɗum ɗo ko hunde États-Unis kañum hoore mum yannannoɓe nde ɓe gaddi doole mabɓe toon habde e yimɓe hoddiɓe mabɓe toon taw ko yimɓe Ukraine naɓe kono noon ne wayno oɗo saha joni États-Unis toujours ne waɗa gueɗe ɓurɗe ɗon bonde ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa lundiɗi kala ko wiyete nanodire taw ko kuule international haare nden en continue kamɓe États-Unis Israël e kamɓe Iran o wiide makko ene wayno ko kamɓe koɓe mbaɗata ko oɗo saha joni ko habtade e kadi ko droit mabɓe international koɓe toñaɓe koɓe attakaɓe ko wawi wonde fof haare nden en continue oɗo saha joni tugnade hande Al Jazeera ko haali ene wayno ko maaɓe toon to Iran o jettima oɗo saha joni kena boyi 1,500 neɗɗo ɗum noon ko sibamum ɗiɗon bombardement ene fela hen kadi heccita e hono kamɓe États-Unis ɓe mbawi bombude école goto sukaɓe tan goni toon kene wiiya 160 cukalel warama toon kamɓe Iran noon ene wayno oɗo saha joni ɓe ɗaɓɓi wonde ko UNESCO kañum hoore mum yo waɗ enquête e kadi yo haal kaɗo haala wonde pourquoi école aji ene bombe sukaɓe ne mbaɗa hen ko wawi wonde fof États-Unis nena continue hande ƴewde hol jabol waɗata e ɗum ɗon tunnade hande ko yalti ko ene wayno ko kamɓe États-Unis berli bomboji e ɗiɗon nokkuji habaruji men international cakkitoɗe ɗen ko toon to Sénégal tugnade kadi ko yalti hono kanko Macky Sall candidature makko nan ɓeydo mawnude oɗo saha joni tugnade ko yalti toon to journal biyata Jeune Afrique no kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa koreji men ko waraɓe e kadi ɓe mbiyata ko yimɓe martiran ene wayno ɓe mbawi kamɓe koye men wadde déclaration pour wiide ɓe gonanani pour candidature mo kanko Macky Sall wonde secrétaire général de Nations Unies tugnade koɓe kaali ɓe mbi wonde ko hande ko anda ene wayno tugnade ko Jeune Afrique ali mbi wonde ko kamɓe ardiɓe joni leydi ndi henno ɓe Macky Sall wonde ko kañum hoore men manifestation ngaji baɗɗi hakkude hitande ujunaje ɗiɗi nogas ujunaje ɗiɗi nogas nayyi e yimɓe hewɓe mbarama hen ko mbiyata ko cuuɗade taw koye laamu makko wonno kanko Macky Sall noon siftinde on wardino leydi Sénégal ko tugui hitande ujunaje ɗiɗi sappo e ɗiɗi ha hitande ujunaje ɗiɗi nogas nayyi ɓe ganduɗa jeeɓe oɗo collectif ɓe mbiyata de martyr kañum hoore mum secrétaire général de l'ONU e kañum hoore mum kadi fotani yamirede ko kañum hoore mum sornoyo toon to ONU ko wawi wonde fof ene wayno haala ka nen continue oɗo sadio noon kanko Bachir Diomaye Faye o haalani taw ala ko haali hen taw ko fati oɗo candidature won partiji kewɗi kam toon Sénégal puɗɗima déjà wiide wonde ko kanko Macky Sall dañde mum suɓede wonde gardiɗo walla secrétaire général des Nations Unies ɗum noon ko teddugal manggal fotan wonande Sénégal wonande kadi Afrique wawi wonde fof ene wayni kone fada ƴeewa tonte garoje holko jogori kewde surtout ene kanko gardiɗo leydi Sénégal holko jogori haalde hen